mi salmini on mi landi kesi tawi ɗon e jam kala ko hikkorɗon mingol alhamdulillahi tana wala ga hande on yafoto ko fi Guidoh Foulbhè toujours mi woni arde mi yewta ɗo ɗon andi waɗini fayda lebbi ɗiɗi suka on imo joga alhamdulillahi andi kon to woni mo ka maison centrale hono yewtere nden ɓangiri non e tawden ɗon ko officiel sinara mi fayo ko le 19 novembre 2022 suka o nanga mo gollude ka guessa makko eɗen andi o information ɗon no feƴƴino en andi kanon ko fi honno ngo nangira sabunandema eɗen andi yimɓe non ka leydi hande wonaɓe ɓantu kolli wonaɓe ɓantu hoore wonaɓe jalbo wonayoɓe innu ko ma e dartoɗen fi toña no lannira e nder leydi hande so yi kañum suka on o nangama ko sabu himo darani gonga himo faala yo toña ɗe gaccu leydi en daari ɗo Guidoh Foulbhè saayi musiɓe tawde suka on yewti ha fesi mone so yi kene moynanɓe fo e lemma eyyi no yaltiti o fait ko yew wonno yewde ɗon nde yewtere fi onnu hande mo jogamo soka fi makko deƴƴi onno ɓende fof ka ɓiɗɗo gorko ka ngaari ka kakarari wama ala e wonnoɓe mo encourage ude fo hande buye jittinomo sufan ɗo décourage e kala immiɗo dartanagol leydi ma dartanagol leñol ma dartanagol gonga par ce que yaahe ha sa heeɓi sattede ko antuge ɓeygure ma nde e kala yurmeteɗo watantude fima ɗum ɗon le ko hunde kanude yo musiɓe hunde kanude par ce que ɗen andi bien que c'est vrai ɓe sakkitorum woɓɓe buyinnayno ɓe yiiɗa yewtereji makko tawde o wolayno fi piiji ei ko ɓeynano ɗo wayna no wayɗa moƴo moola fi muguli e muguli kono noon ko ɗum ɓuroton no darde ɓurɓe ɓen kadi par ce que ko ɗin vidéo ji makko ko heɓayno ko view o dow yahayno dow honto wonɗon hande ene tori o waɗa yiito en fo daren ko honno o suka e ɓeygure mum nden wawirta au moins heɓude no feƴƴinira e fi position avocat ɓen toujours ɓay koyon andu wona ko weli fi ko imminoɗo ɗo dartani jama on dartani yimɓe ɓen dartani gonga yiɗuɗen en yiiɗa ko ɗum hayso tawi ka fen hari piijugo no change e tawde noon kamen ko addimo changegol ɗum ko tawde ko yewtere noon no wadde nde fi yimɓe ɓen woni couragé darto e coñe ɗe no lannira ko ɗum waɗi ha finalement o seli o fuɗɗi nangu o fuɗɗi golle makko guesa musiɓɓe en yi finalement piiji ɗin ko fewndi ɗon alhamdulillahi e en waɗi ɗo ande sahe ɗo min arno min yewti fi yimɓe ɓen wallito haara ko juste explicant ngo yimɓe ɓen toujours kammin lando ballal minen ɗo hella amérique ga alhamdulillahi min wawno heɓude ko yaata $855 SOS mo min lance o musiɓe $857 amérique fo e tawde ɓe allah waɗi ɓen bañi waɗi goɗɗum haara ko ɗon heeɓi wono États-Unis haara ko ɗo weltantoɗen bandirawo men on sarata e tawde kanko wonno gérde kañum numéro zélon wono ko andi gol on numéro joni o ala gollude fi affaire ballal ngal ko numéro orange moni guinée on kon ɗon toujours gollude joni plus 224 624 46 41 ɗum ko kala wonɗo europe amérique asie océanie e afrique e ma guinée ton kala faalaɗo waɗande kañum suka o goɗɗum ma ɓeygure makkone ɗo wawi wallitorade a partir ɗo numéro ɗo aray ko orange moni numéro zélon cancelama wono canada kadi ton kadi e wawno heɓude ko yata $329 canadien ɗon kadi e weltanto kañum jang e mo anduɗen o hikkori ɗon ton engage ɗo kadi e fi yo programme ji ɗi marchira e voilà donc fi kadi ka orange moni wano kañum Ahmed Barry wontir ɗon France e tawde kankamme mo engage yimɓe buymoɗi ɓe mi lintal ɗo tawata ɓen ɗon miɗen golluɗude mum fi no piiji ɗi wawira marchirde aray fopp no weltana waɗuɓe goɗɗum ɓe allah muyal taw yo waɗu aray toujours lawaki
bay joni suka on o hettaaki taw hibe jogimo yandi men tori kron ben tori kion kala wawdo wadde goddum on way contact do numero do ko guiné ton orange money on de ngandi kadi mbudi hebori ke hellaton seda kono hay joni tigi tigi on de ngandi pigi di welata fi meden tori jama on yandi ballal e fe o suka si ona dum wara bernde jimbe wakili be wallahi ala no mala ella do kamen watte yito mawbe men ben coordination hali pularo kalifa men ben futa yobe wattan yile su wadi piji woto be jabu jodagol be yiya su fadi hay si tawi bi do mabdon be nimo bonni misal yobe wadu fere be ittamo juude lamungu parce que ko o nangirana ko sabu inde makko nay yiruden en yida ko dun do woni gonga kam parce que himo innude be men darto parce que mo inde be yo darto fi de toñe no lannira e hore biddo pullo na mero en niti Guidoh Foulbhè sen nama pullo ay musido ma no nanga e hore toñe kadi dun do mo defandude mi yedda di arantu ko bonnere wadi bayru di piji do mo do mo de bi homo akizirde ko piji tawnodi ko e nange e lamu alfa wadi wona nini nanange dumbu yar wadi kono bay tumbe fala danninde yimbe be ko ni be rewrata dengani ni suka be buino joga no soka to hare na Guidoh Foulbhè fio no figiro Foulbhè no yawtede ko tawde parce que odo ko andado sen non public andado kati haray en tori ke fahin mawbe yobe watta yile modum yobe wadu yito e dun do parce que ko nanga be hore toñe hore fenane pus ko suka on wadi ala ko tawta be way mo nangude be soka mo be jogomo en ko ni toujours be danni tay me kirdu be ngel leedi hande Ibrahima Diallo no soki fi be ngeji dama fayda foni ke menge fi be ngeji dama fayda tawta be fonno wawno jabude genari wontile lamungu fanka wono buyu gerdiri no me benni no ko jama on boni won daranaade be heba ella jama on wona ka koyen humu wala wawa say fusu wala toujours on jama goto nantano inna sa ne va pas au pays pidi da la marsude pidi da la sotude lendi no bloki e jonon datto to ben daro yeso inna yutire bawo ben no silangama si jama on kadi wonti toujours moji mbiri jude kare ko décourage go wakili denge lendi kare men torki on fi o suka do wadem fere bien que dans le dossier makon ko hore ben jogitimo justice la guine ko inde nden ko mobe inni yobe accutu wa waccite mobe inni yobe ko mobe programme dossier mo yo yaw justice o yaata juste ningol wona kambe na juste ben jogiti dossier ti mais plutôt ko CNRD on e gouvernement on bien dans dum fofe djey ala ko lutude wobbe arno tapido bernde holli was wadi wasay wa mabbe ala lendi kono hande honto be hikki honto be woni fi mabbe ala ka wolede awa mo lami ke wadu doyi hara yandi mi tori ke o musibe wote hejjitu fi yimbe dartani bembe no wodi ko awde wadde tora reji alla wobe wadde yo wadu marbe fere mbudi wallitagol e hino don numero o men tori ke o yido way wadde wawbe gollude ka gundo e lamungu bay kambe jogitimo yibe way wadde dum mawbe men fuuta jalo no way immade kanyun kadi kene e gundo kippa fibe sukabe nangabe no soka yore tonye haray ko du yandi mi tori jama on fo nay do yimbe no no bay kungu o labu ala ko me wonnali mo yo haccu jabata onanata no c'est pas le moment tagado kala falje tagado kala o falje ton fami donc c'est pas le moment de juger ko saido kunargo no hettoro e luttu be joga be fono hettoro si dundo wadi mu kala wajanto hore mu kono non wen andu si en falaka wombe be bude courage ara daro darto e fif daro jamafo
si ben e bi ella on acci di be hore mabbe e no le pelle ko be wonno fi be ngure mabbe fo he jiti fi mabbe wallahi haray ande duubi arwe do en hebata ko ben ta kon kakaraji susu be wongol yeso daro parce que ben nay si me bi ella e dum ko min tunge be nguran ko menen tun o ten jabu dum kala so wadi sela ayawi toto kono seeda do seeda to wiya jondudi nafay wona do wadanede haray menen tori toujours ballal e fe osuka menen tori toujours duawuji e fe mako bayri de ngandi o dartino do esay o wallitimbe guikadi soka nobe so njibe nangabe menen me anda ko labi jelu himbe natta ka privé jame lando men piji goddi ko tawata ko men wawanta hore amen goddi tawa ko men wawata men wada yito himbe be goddi ko tawata men na on titi gion ala ko men wai parce sa wawata wawata haray men tori ko yandi watte yila e mudum e haray e jitalimo te hejjutumo te goto hejjutumo wombe nude non ko ni o wayi ko ni o wadi c'est bien fait pour lui alla dande a wonde place ko wondon a wondo wolde dum fami goddo ko anyuda mo kayida mo ko munanda mo sayi musido ma e elle problème difficulté a wata mo walude ta tidi ta critique wonde miijo ma bongo ngon fankado pasi anda jango jango sitay wonata turma sa holli non anni e auto e turma ay goto ndartama hare men tori ko yande musibe men tori ko mawbe wattane yile en do ton jabu sukabe marbe bernde yarli ben angazi be be daninireni goto goto ton jabu parce que buye mon hande no mari collaborateur direct e lamugo nodde be yewtombe yobe accu baccu lamu ko fus dum fecce joni andi de nyande alfa immi dumbu yari wobbe no sokano be mi janoki be yalte no kasun saido de alla juiri be nemmo ire don be fop ma baccita be sokano be wobbe nino lami lami no ben wobbe nino soki ben no soki no be no lami hibe wadde be sokbe be sokuno be be ko woni wadde ko hara jango jango kara jango jango kadi sube yiltiti ke kaso buna juube parce que golle mabbe den hande ko golle nyiddude kanude e tawde juldo waata wadde dum banu adama nanga goddo soka e hore fenade nanga himbe wara e hore fenade broka kaydi jimbe nabbe voyage ta e hore fenade inna non kamme ko be demokrat honto demokrasi o woni dun noare non ko onno be dartade hanki piya becce inna menen onele demokrat mene fara na lendi mo jere be ardo lendi tawda kambe woni complice lamugo be gandindiri kono ande ala ko luttude wallindiren fiyo suka te fi suka be men ben fo o ton waru bernde wombe ben dartade madu funata june gimi e gami ka rezo ji do ay goto wolata mo kala da batobbe voilà wada eloji la mungu yima lagine sore voilà fo wono ay wadde dum ina vive kambe lami be fo kan way wadde dum fi noy bira kanyun kam men sulfu ton jabu dum de ngandele kore tonye lendi jodora alla dandwe bone bombe ben Guidoh Foulbhè, force à toi, force à tous les jeunes qui sont arrêtés injustement, qui sont en prison, détenus politiques, détenus civils, bref détenus de la société civile, détenus militaires. La roue tourne et rien ne demeure. Ray le mieux tournant au numéro ni kala fala ro wallitade hatta bafanga no ditti ko numéro do non tumuna utiliser de nini.